en puɗɗorima inde geno gueɗo tagɗo en honni en hakkude jeeri e waalo wi kañum tan yen ndew ɗum en donima en juule nulaɗo men korsuɗo nulaɗo men mo jamirɗen yen juule kala saaha en donima jinnaɓe men ɓe sababu godal men o aduna en donima dendagal ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada mbaɗa heewi wiide gardiɗo fotani huɗede gardiɗo foti ko donede so tawi yimɓe keeɓi gardiɗo ɗumen to banggue aada ene ardi ɗumen to banggue aada e gardugol moƴƴol e gardugol pewgol yo yimɓe duwana ɗum nde Allah junnata ɗum e ngal ɗon jaɓɓal so tawi kadi Allah feccini yimɓe gardiɗo so tawi ko gardiɗo mo fewani mo gardigo mo moƴƴani yimɓe ko poti ko donademo nde Allah ittatamo e ngal ɗon jaɓɓal kono hudde yo Allah bonnu yo Allah bonnu ko Allah ne bonnamo tan omo ɓeydo bonde tan omo ɓeydo bonde e yimɓe ko adi komo yaha tawata ko tampini o lorli hewɓe noon tinnoɗen enen julɓe tinnoɗen to banggue wawde donade usten kuddi enen noon go rab ken huuɗoɓe ɗum waɗi jiiya neɗɗo huuɗa ha huuɗa ɓiyumo jibini ha tengtino rewɓe ha tengti rewɓe ko huuɗoɓe kuuɗa no feewi saha jiiya neɗɗo yummiraɗo ne huuɗa ɓiyum cikka mata wona kanko jibinowo ɓiɗɗo ni tinnoɗen usten kuddi moƴƴani usten kuddi yo ko duwarɗen ɓuuri hewde e ko kuɗɗeten gardiɗo duwadde yo Allah fewnumo yo Allah artumo e lawol pewal yo Allah artirmo e moƴƴere kono yo Allah bonnu so jooɗen fof eɗen kuuɗa yo Allah bonnu omo ɓeydo huuɗede omo ɓeydo bonde so boni o bonata koye ɓe o ardiɓe en donima dendagal mayɓe men e mayɓe julɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna en donima dendagal ɓe cellani ɓe hen tawateɓe cuuɗi cafrirɗi ɓe hen waddoɓe rafiji men ummo jotto ɓe hen gandanɗa hoore ma nana gonde rafiji men ne gandi ko gondi kono ndeysan mbawa safrade ngala moyen no cafriri ɓe hen nana joguiɗe qaruna ene dafa ene donki yitto rafiji ko gondi ene cafri e abi kof ene donki dañde cellal Allah noon ne jogui ko Allah woni docteur ene jogui cellal mo ha timmi yo Allah artirɗen celle en donima dendagal ɓesguji men wonɓe wuuro e wonɓe ladde wonɓe nder guure wonɓe galleji yo Allah newnan ɗumen no jooɗiri wonande giɗɓe jooɗade ɓe yo Allah newnanɓe ɗo ɓe jooɗiri taw ko jonde fewde yo Allah rokkuɓe liggey ɓe liggo e leyɗele mabɓe ɓe hen liggo e nder guure men ɓe hen liggo e nder région ngaji men ko martaba ko ɓuural ko nemaji Allah nde wonnoon dañde liggade e nder leydi mum dañde liggade e nder région mum dañde liggade e nder wuuro men musidɓe tedduɓe mbaɗi heewi wiide way kono debbo resede taw ndesɗa ko nder wuuro maɗa ko martaba resede nder wuuro men koye nemaji Allah jeeya so neɗɗo dañi ɗum yo yettoto Allah neɗɗo ne dañi jooɗade e leydi mum liggade yo yetto Allah kadi ganden gueɗe kewɗe ɓe ɗanniyankoɓe mbaɗata ene cirŋini so tawi en cirŋinima e nder leyɗele men ɗe en keɓat ɗum hande ko ɓuuri hewde ƴeeweten ɗeɗo balɗe leydi Espagne woni koye ƴewde visa ji ne rokka yimɓe ƴeewa gollotoɓe ɓe nawi toon ene liggo gandanɗa hoore maɗa e guese mabɓe tamate e guese mabɓe fruits e guese mabɓe légumaji eɗen jogui guese légumaji ha mbayno leydi so neɗɗo welama remde remat so welama remnede remanete so welama gollinede gollinte kala de neɗɗo sirgini wonɓe caggal leydi eɗen jogui sagataɓe hande ɓe jiiɗen Afrique central nan toon jogui ko gandanɗa hoore maɗa ko kafteriji mumen ne jeeya kaafe jogui kafteriji mumen ne jeeya kaafe nana jalla ko yirlade ne jeeya kaafe en jii hono ɓen sagataɓe e nder leyɗele men ɗo kalta leydi Mauritanie en jii walla sagataɓe nan ɗo tan ummi ko leydi Sénégal nan ɗo jeeyata ko kaafe jogui ko taabi mumen ɓen kam ko jogui ko ɓe hen ne jirlo ɓe hen jogui ko nokkuji men ne jeeya kaafe Touba alhamdulillah jomum nana guuri hen an aɗa ummi leydi maɗa aɗa yeeta ɗo kaafe aɗan toon yeeya kaafe mbimi kala cirŋinande ɓe cirŋini caggal leydi ndi so tawi ɓe cirŋinima noon nder leyɗele mabɓe ma woro ko keeɓi ɓe guura hen ɓe daña hen koɓe guurda famille aji mabɓe
ɓe jiima e jinnaaɓe maɓɓe ɓe jiima e suddiɓe maɓɓe e ɓesgu maɓɓe ɗanngal ko perte wallahi ɗanngal kala ko mbawɗa dañde ɗanngal ko perte sa yiɗi dañade garun ɗanngal ko perte kadi kala nde ɗanniɗa gartuɗa aɗa sikka asmana waɗi wuddere aɗa sikka gandanɗa o maɗa aɗa jogui ha heewi aɗa sikka an ɓuuri yimɓe fof kala nde gartuɗa ma yimo ɗannaki gonɗo e wuuro mon gonɗo e leydi mon ene waɗi an ɗanniɗo ka watta mo jurmotonɗa jiya ene waɗi an ka wawa wadde ene fewni ka fewnani joɗoɗa so ɗanngal duuɓi 5 duuɓi 6 a yiyani suddiɗo maɗa duuɓi 6 duuɓi 10 a yiyani jinnaɗo maɗa ɓe hen ma e caggal ma ɓe hen dafe caggal ma ɓe hen dese caggal ma ɓesgu ma ɓe hen gandanɗa ko maɗa ceerete fof tinani ɗanngal mbimi ko mbawɗa dañde hen fof perte ɗe ɓuuri hewde noon so Allah newnani yimɓe no jooɗiri e nder leyɗele mumen yo Allah newna ɗumen no jooɗiri so neɗɗo felliti annade kadi yo tinno yo ɗanno e dow goonga ɗanno e dow laawol poccugol ndentoɗen ɗiɗo ma ɗeɗo laabi ko wiyete clandestin kono ɗo laa kon ndiyam kono ɗo laa kon ndiyam ko hunde mettude noon kadi ɗanniɓe yo tinno yo mbattu hakkillaji men no feewi e guure men ga mbatta hakkillaji jooɗiɓe mbaɗa heewi wiide kala jooɗiɗo e ɓuuɓri yo anndu wol darniɗo ɓe nanki wonɓe ga ɓene yo tinno yo mbattu hakkillaji men e wonɓe toon ɓe ganda wonɓe toon ɓe no keɓirta kallo jawkal en jii hannde Europe o en jii Amérique o ko ɓoyani ko en jii ko Sénégal naji goto goram maayi ala ko yoɓɓi fittade makko so wona glace neige o yalti omo dawa o tawi oto makko no ubbi glace woni ubbidde ngam yidde jolde oto hen waɗa chauffage jangol heeɓimo o ruttiti nder suudu makko o waɗi crise o yani tawa hankkadi jangol nangi ƴiƴam ɗam ƴiƴam fendima o wasi hen fittade makko ndeysan hannde sagataɓe nana jaaha cine e huno fof ne jaltina curki Allah e jangol ene ƴukki ene jahane tato e glace ne jana fof ko yidde gandanɗa wawde wuttude caɗele irude basal e nder galleji ɗum noon tinnuɗen mbaɗen no koreji men sarakulle ɓe mbaɗata ni mbaɗen no koreji men sarakulle ɓe mbaɗata ni so tawi aɗa jogui ɓinguel ma noon caggal leydi neldi ujunnaje 20 en ñamata hen 10 walla 15 ujunnaje 5 keddiɗe wooda ko paggiɗen wooda ko pagganiɗen mo coonne mo hen beyon coonne mo hen nayon walla so tawi en jii leydi ne woodi coonne mo leydi mbaɗen économie hay sinno en moftananimo kanko moftanen koye men saabu won liggotoɓe liggoto par lewru ma jooɓe ko jooɓete lewru ko hen ittata nelda so tawi en ndenaki noon ko ɓuuri hen hewde kadi wona joguiɓe contrat ene wawi gandanɗa walla taw jogui contrat à durée déterminée so tawi contrat ma gasi walla ligguey ma ƴeeɗuni sa naati toon sa renaki ko adi kaɗa daña ligguey goɗɗo waɗa rupture mbasa daña ko nelduɗa ɗum noon tinnuɗen on rupture so ari ya taw holko joguiɗen ya taw holko mbaɗɗen banggue tawa gandanɗa mar so neldani lewru ɗum kono enen ko lewru tan ko ari fof buɓɓete jeeya galle joni ñamannowo jugganno subaka fof ko ujunnaje 2 ɓe dañi ɓinguel mabɓe hande naati nana Amérique walla nana Canada ɓe ummo ujunnaje 2 ɓe jaaha ujunnaje 10 hankkadi ko daña fof yo buuɓe wona nooso jaago tinɗen to banggue wawde rende to banggue wadde économie waylude gurdam ne moƴƴi wayli gurdam ne moƴƴi kel miskineɓe gonɗen Allah addi eɗen moƴƴi nemoɗen hen kono taw wondani e bonande taw ne wonde économie ene wonde gestion moƴƴo wooda ko moftuɗen hen wooda ko pagguiɗen hen mbasen fof fawde e hoore goto hande galleji ɗi ko ɓuuri hen hewde pop nana galle no didorno fawi koye hoore neɗɗo goto rondi galle fof jomum maha huɓere nde waɗa hen huɓere nde alhamdulillah waɗa hen koɗande enen pop koɗen hen hay sinno mbiɗen ko ponto fengti e huɓere he ma bafal il faut que jomum nodde ponto fengtima ma arane ponto walla ma neldane ponto o feŋe waɗi karo en ɗakkirima eɗen puttini guiteɗen daara hay goto wawa ƴettude gandanɗa homare karo ƴewde karo jaadude hen fewnita ɗum walla ƴeewa karo lere fewnita kono ko ala ko kariyel gotel ɗakkitirto ha ɓooya ɗiɗon ha ɓooya taton ha karo bona ha laaɓa holko patten ko ha jomum ara walla filmen nelden jomum karoje ma boni yoɓate hen karoje goɗɗe galleji mbaɗe karoje wasa waɗede serpillere wasa lawƴede wasa toppitede ha karoje bona huɓere waɗe peinture sukaɓe ɓaata hen juuɗe mumen binde hen ƴulɓe binde hen kereje binde hen bikuji binde hen feutre uji ha ɓalal bona fotiyaji coode sukaɓe mbaɗa hen ngaylaji ndiyam ruufe hen wasa toppitede ha matériel bona heddo kadi ha jomum ara nde ari fof kadi heddo ne wayla ne change
tinɗen wawde gerde wawde toppitade jeeyi gacce ko tawaɗo windi ko mbiten huɓere kaari gonɗo Amérique walla gonɗo France walla ko ala huɓere jeeyi huɓere ko hotɓe hen jeeyi gacce ko tawaɗo windi ɗum noon tinɗen wawde toppitade so tawi wonɓe ladde ɓe gaddi ballen ɓe rende ballen ɓe gerde ballen ɓe moftude ballen ɓe toppitade ha ɗum hissa e ɗum jeeyi culture aji meɗen diaspora yo Allah aynu yo Allah reeno yo Allah suuron alhamdulillah rabbil alamina golle mon ɗe jooɗi keɗe payodinde e nder guure men on mbayli dispensaire uji mahama hôpital uji mahama jiihe mbaɗama jamaji mahama kuɓeje joɗɗe mahama autoji ɗaɗi gaddama transport alhamdulillah mbayla guure men foof mbaylima alhamdulillah kala ko waɗa diaspora juuɗe mum nani hen alhamdulillah wala wonɓe leyɗele he ene mbaɗa goɗe paydede no fewi kono kadi diaspora alhamdulillah so fani yatiran caggal yo Allah aynu yo Allah reeno yo Allah suur yo Allah rokku laamuji leyɗele ɗe ko toppiti ko wona hoɓɓe yo Allah rokku on jawdi ha heewa taw ko jawdi gartodi jawdi naftodi allahumma amin sikki ala musidɓe tedduɓe kala ñande alarba eɗen keewi addude yewtere men buuɗal yurmede ko fate gurdam galleji ñaguima yafuy noon buuɗal yurmede wayri no fewi musidɗo men sehil men ceerno men Sar Abdoulaye Sarr ewɗo saaha fof joɗaki koye tourné mum woni tawi kadi tourné waɗat ɗi pop ko sababude pulagu fof ko sababude pulagu guila yaade toon to gandanɗa hoore maɗa to barkewi tawtorede pilgal joom wuuro ko fina tawa yaade toon to semme notoyade bismago fedde yidɓe Sar Abdoulaye Sarr ummade toon artudemo ha to Likseba ha to Kahaydi to Likseba gorgol to ñaabina to mbahe tourné mbaɗɗen toon tawi pop koye tourné fedde yummo almuɓe ngam yidde wallude almuɓe ngam yidde dusde almuɓe ngam yidde kadi ferde leppi gandanɗa hoore maɗa leppi peewal ɗiɗo leppi foof noon walla ɗiɗo tourné ji fof ɗi yimɓe mbatten e ɗeɗo fedde yummo almuɓe nde ummiɗen ngam yidde wallude almuɓe ala ko woni fandare men hen so wona yo yimɓe tinno yo mbattu hakkillaɓe kala ko jii hen no fewi ene moƴƴi yo ƴeew ñambuti tafe pelle ha heewa innere fedde yummo almuɓe wuuro foof so ronkani ene wawi tawde fedde yummo almuɓe kala wuuro ene wawi tawde fedde yummo almuɓe wuuro foof ne wawi fedde yummo almuɓe hay soko yimɓe tato ene mbawi waɗ fedde yummo almuɓe saabu fedde yummo almuɓe ndeɗo hande huɓtitinde windere nde foof yahore Mauritanie Sénégal kadi anda to jogori ha ɗoyti nde fedde nde sosade fuɗɗi nde ko yimɓe tato walla yimɓe nayo kono ko yerlitade e jogade gandanɗa hoore maɗa détermination jogade objectif ha fedde nde pellital ha fedde nde yetti to yetti hedde ɗo ɗum noon tinɗen kala wuuro mbiɗen hayso ko yimɓe tato walla yimɓe nayo yo taf fedde yummo almuɓe walla hayso neɗɗo goto wawi wonde yummo almuɓe mbaɗano baɗi men debbo denɗi men joom suudu men Haby Kadja no waɗata ni wallahi so fedde wiyama yummo almuɓe mijjitemo ko Haby Kadja par ce que mi yiimo kala subaka mbaɗa yii o faɗan kaftere makko kafe wona kedde ka ala ko kaftere kafe o ƴetta looci ɗiɗi mburo o fawa hen mbaɗa yiya sukaɓe almuɓe ngara o ɓadina ɗumen kaccete o haadi o ɓaɗana ɗumen koppuji jardeteɗi kafe o ɓaɗina ɗumen plate gandanɗa wona kedde wona hedara o rokka ɗumen jara kafe ha deedi mumen keewa jaaha laabi mumen ɗo ko yummo almuɓe haccidde almuɓe hay soko almuɓe ɗiɗi walla almuɓe tato jippinde almuɓe ƴewde bottari gandanɗa homa nokkama mbanna almuɓe saaha mbaɗana defana almuɓe defane almuɓe sen donkani neɗɗo goto mbawi wadde ɗum yimɓe ɗiɗi mbawi wadde yimɓe tato mbawi wadde ɗum ko pellital tan mbaɗen pelle yummo almuɓe nder guure men ballen almuɓe wallahi wuuro andata boorama wuuro andata jayiyama ko wuuro ngo ala almuɓe wallahi ne waɗi guure mbimi a finat subaka itta sadak donka dañde mo cakkiɗa itta sadak donka dañde mo cakkiɗa a dañi wuuro noon alhamdulillah ɓuura nan janggue hen a dañi wuuro jamma gandanɗa hoore maɗa yimɓe aɗa nana almuɓe ne dursito aɗa nana daaɗe almuɓe ɓuura nan janggue hen a dañi wuuro aɗa yiya sukaɓe ne jeelo e nder wuuro ne jaaha e galleji wallahi jetten Allah ko martaba sernaɓe jangguinoɓe almuɓe ɓe jaɓɓoɗen ɓe teddinenɓe kormoɗenɓe hoto wi tan ɓiyam janggani ɗon ala ƴeew koye fayida o addata wuuro go
almudo jango jam wiide min jangan min jangumi ba walla ɓaarmi koye galle wuro kaari en walla koye duɗal kaari e wuro kaari ko martaba wuro ko fayida wuro kadi almudo ene jogii hunde koye almudo tan yiyete almudo so woni e wuro walla so jange ceerno so ba goto ceernajo windemo ko wow goto jange ceerno e ha aduna firto kala nde o limtata ceernaɓe o limtata oɗon ceernajo ɗum ko almudo tan dañi ɗum ƴeewe élevage ƴeewe fonctionnaire uji wol walluɓema ha keɓɗa baccalauréat hande anda hayide mumen wol walluɓema ha dañƴa ligguey hande anda hayide mumen haysa fottima e lawla salminirta e mumen wol galleji gonɗoɗa an élève nde janggata nden jangga e galle ha keeɓa bac ma ha mbatta liggade watta sa arti sa wirtima ngoɗon wuuro a feccita wuuro ngo a ƴettata ko jaatigui ma ni almudo watta ɗum almudo yo bayde yo kala galle so wonno galle to werno gonnoɗo jaatigui mum en ji on nanguirta ɗum kono jinnaɗo makko ni almudo wa meeɗa arde e wuuro boomi galle jaatigui mo haylal gotol hayso ko bonanoɗo e galle he o meeɗa boomata jaatigui makko ɗum koye almudagal tan daña jurde de ƴeewa ko mbaɗde o min hooram ƴeewe min fuɗɗoro min hoora min wona e wuuro jangga e wuuro wona e galle duuɓi 3 duuɓi 4 keeɓa hen bac ma jangga hen ha ɗumnina jaaha mbatta birtoɗa wuuro ngo mbiyaɗa hiini hami arta birtoɗa gongol mbiya mbaɗa hiini jomum nan tan ka wirtoɗa yi a wawa hay ƴangde ɗon salmina ɗumen saka nafde ɗumen almudo noon mbimi wawa wirtade wuuro taw yettaki galle jaatigui muɗum almudo wawa wirtade wuuro to ceerno jangguinoɗomo wonɗon taw yettaki ɗum almudo hayso ɗannimi en ji yo Allah ɓuɓan ceerno Yaya Konté to Dondu ndeysan daw ko yooɗi almudagal nde wonno goramo janggi ko lycée en ji jinnaɓe gandanɗa hoore maɗa galle jaatigueɓe makko ɓe o nanguiri ɗumen ko jinnaɓe makko ceerno Mamadou Oumar Kane jangguinoɗomo o wawa yiide jamais neɗɗo ene yahane fayi toon taw gandanɗa hoore maɗa calminali makko ummaki e makko faye on walla manda makko fayani on walla fayani jaatigueɓe makko min heeɗi ceerno Yaya Konté ne haala o wi kanko kala lycéɓenajo mo yi on nanguiri ɗum ko ceerno makko saabu ko ceerno makko ɗum jeeya ko yidde tengtinde wonde gandanɗa neɗɗagal e teddugal almudo noon tinɗen mbatten hakkillaji e tafde fedde yummu almuɓe hono fedde tafande wonde de ni en mbiyani yimɓe fof yo tawte ene fedde ala jiɗɗen ko pelle yo tafe yo pelle baaɗi ni yo tafe gueɗe baaɗi ni yo mbaɗe eɗen jogui pelle ha mbayno leydi ko mbatten saaha loroya eɗen ƴeewa élève ɓurɗo forde eɗen dokka ɗum kadi o ƴeewen e kala saaha ɓuura almudo ɓurana walla dural ɓurgal hewde almuɓe ƴeewen balle faade mumen mbayen nde gandanɗa maɗa sokhna gandanɗa hoore maɗa Hadja Binta De biɗo ñaagui Allah ko hedde gurdam mum ko kala ngene dañi nogas hen bujoy yo Allah nawnan ɗum no fayettori almuɓe kala dañi nogas ñaagui Allah ko hen bujoy yo ya e fedde yo ya e almuɓe en jigueɗe pawitinde e bottaji e kala ɗe o financata e comci ɗi o addata e kala saaha ñantude gandanɗa hoore maɗa mbayen no Makam Mbaye kutirno Amadou Mbaye ni mbiɗo kala nde fedde yummu almuɓe ummi tawi onon gandanɗa hoore maɗa codoton ko comci oɗon ñanta almuɓe minnene mi sooda comci walla mi ñoota comci mbasagueji moƴƴi mi fewna ha feewa minne mi ñanta sernaɓe ɓe en ji balɗe o waɗi toon to weedu Bosiyaɓe en ji balɗe ɗino to waɗi to pili to lycéɓe gorgol en ji ko waɗi to ñabina to Bagodine pili to no wiyete Mbahe pili to alhamdulillahi rabbil alamina en ji ko wanno e jamma takkusan ceerno Hamdou Rabbi ko yettere Allah mon pop yo hetto heedi ɗo yo to dillata ɗo yo heedir ɗon musidɓe tedduɓe waɗa mbamum sen mbaɗinoma e ñantu jangguinoɓe Qur'ana ɓe sa ñanti ceernaji tan ñantuɗa ko almuɓe mum sa ñanti almuɓe ñantuɗa ko ceerno ballen almuɓe cella ballen ɓe ceeño jelle ɓe kissa ɓe laaɓa ɓe jangga ɓe jooɗe koɓe mbaɗata ko hakkillaji mabɓe deeƴa ceerno on hakkille mum deeƴa mbatten hakkillaji men e ceernaɓe jangguinoɓe Qur'an mbatten hakkillaji men e almuɓe men janggoɓe Qur'an ɗum woni ko nafata en aduna kadi nafa en laakara kala ñande alarba eɗen keewi arde yewtere men ko fati e gurdam galleji ñaguima yafuy noon mbiɗen e wayrude en arde dental he musidɗo men Sar Abdoulaye Sarr mbiɗen koye tourné wonno enen koye tourné gonɗen caggal ɗum garten ɗo jogui caɗele téléphone ɗum saabi ni hay numéro meɗen WhatsApp mo gandirɗen o ƴewɗo saaha joni koko bloqué en donki yo numéro o débloque
to bange WhatsApp, to bange appel mo yaha, to bange réseau keddi fo mo yaha, kono to bange WhatsApp koko bloqué, ɓe mbi ko mi anda ko défaut spam, en mbaɗi feere pop en donki yo numéro artu en donki hay oɗo numéro mo kutorɗen nde wonnon ko groupe aji, même groupe aji battuɗen hen en teskima kala balɗe ɗiɗi walla kala saaha 24 heures eɓe kewi kuppudemo so ɓooyi kadi o arta en donki yo rew lawol. saaha Allah ne seedi en mbaɗat kabaruji ha gaynen kabaruji so mbiyeten en nelde kabaruji ɗo ɓe kuppa ɗum heddo ko ma mbatten kabaruji goɗɗi. koɗo saaha ko tengtini ɗon tan eɗen jogui caɗele mawɗe to banggue gandanɗa hoore maɗa réseau social biyeteɗo WhatsApp o, to banggue numéro uji meɗen. ko ɗum saabi jewte men kewɗe oɗo saaha joni ene ngakki seeɗa ene mbayra surtout buuɗal yurmede, kono hakkillaji nani hen eɗen keɓɓa kadi saaha foof message uji bandiraɓe namdade so eɗen celli namdade mbayri heɗade buuɗal yurmede nde wonnon buuɗe yurmede ɗe e kabaruji ɗi ne heeɗe tigui tigui ha tengtinoɗe buuɗal yurmede alarba ko fate gurdam galleji e buuɗal yurmede ko cellal aade alkamisa. bandiraɓe kolliri tigui tigui ne jiito hen koye mumen no peewi ene naftoro alhamdulillah. nde wonnon galleji ɗi so galleji ɗi peewi foof feewi tubakoɓe mbi si à la maison ne va pas rien ne va, so tawi tan galle fewani gurdam ma galle ma fewani haydara ala hankkadi ala fo yettuma haydara. a fini subaka wona debbo yo wona gorko yo, a fini surtout gorko a fini subaka a waali jamma cufel kalmam hakkude ma joom suudu maɗa, a waali a weltaki hakkude ma e galle maɗa soit ɓesgu maɗa soit joom suudu maɗa, a fini subaka aɗa finde haɓre aɗa finde mette ala foof on ñalawma ko mbawɗa wadde ha welma. kadi kala ganduɗo yimɓe so yima ene andi oɗo walani jaam belɗo, kala jiiɗomo so yima ene andi oɗo so wi kay ko bawɗo teskade ene andi oɗo walani mo gandanɗa ko maɗa walani jaam belɗo. hay sukaɓe teskotoɓe ene ganda ɗum e jinnaɗo muɗum. cukalel to setani fina tan faye bamum salmina bamum walla ñaago baba hokkam temedere walla baba hokkam nogas wooda jaabulo jaabima an hoorema ganda hande baba findani a anda ko baba wondi kono andi kam baba findani. fina subaka tan paya yumma tan heddo kelleje ɓutteje bobboɓe keeci heddo ƴettumani hunma aɗa andi nende findani won caɗele anda caɗele woni kono o findani. ɗen caɗele noon ɗe pinnirta an jo baba galle pina dawa ka ouvrier aɗa fine galle maɗa aɗa findani jaaha liggey donka concentrade sa renaki ndiwiɗa e liggey ma saabu ma wonko mbiɗa ya waɗa mbaɗa goɗɗum walla woda ko bonnuɗa jomum sikku gonɗa ka yiɗa liggade so tawi wona patron pamowo miijotoɗo ne wawi taw walla caɗele gonɗa joguiɗa riwma e liggey ma walla wima yiɗa liggade walla ancuma. so tawi commerce mbatta sa renaki joni mbatta toon ganduɗa kaɓa e kileneɓe walla juuma ponɗa wadde kilo mbaɗa kilo e ɗiɗi to ponɗa ruttude temedere dutta 1.500. so tawi koye machine liggoɗa ordinateur koye banque walla goɗɗum sa joni mbaɗa heure aji kaɗa bonna liggey ma kaɗa bonna gandanɗa hoore maɗa calcul aji ma pop. ɗum noon galle ɓuuri moƴƴude ko galle yo neɗɗo deñu hakkille mum galle welnete kala ko welna noon welat ndiyam mehem lammata. tinne belnen galleji ɗi belnen dewle ɗe. dewgal wona kaso, dewgal wona kaso, tinɗen belɗen dewle ɗe caloɗen guttu itten guttu e nder dewle he, itten sikki sakkaji e nder dewle he, itten gandanɗa mawni kinari e nder dewle he, itten gandanɗa hoore maɗa ñonkoro e nder dewle he, itten ingérence uji kewɗi e nder dewle he. ɗacce yimɓe guura, ɗaccen yimɓe guura. dewgal ko belemma, dewgal ko belemma yo yimɓe belto yo ɓerɗe belto. belemma so dewgal weeli Allah belemma dañeteɗo dewgal o e ala foof ɗum to dañete gandanɗa hoore maɗa e dow daral leydi he. belemma mbimi joom galle ma wawi weltindema an cuddiɗo Allah ko joom suudu ma wawi weltindema an joom galle kan belemma so tawi kay ko dow gilli mbimi hay nokku ala to dañete nde won ala ko ɓuuri yidde, ala ko ɓuuri yidde. belemma ka noon dañete ko dow gilli, belemma ka dañete ko dow gilli. gilli noon musidɓe tedduɓe ko banggueji ɗiɗi pop eɗen gandi forta kala nde yimɓe gondi wol monaɗo. sa nani monede noon fitte nde gandanɗa hoore maɗa ko hay sinno fotani
yo won hay soko oɗo wona 80 walla oɗo wona 70 o wona 30 walla oɗo wona 55 o wona 45 forta kala nde yimɓe gondi mbimi hayso wona dewgal kala nde yimɓe gondi wol ɓurɗo wol monaɗo ala ko haali dewgal kono kam yo tinno yo gandanɗa hoore maɗa yo moni foof santu goɗɗo ne yiɗi ɗum yo moni foof santu goɗɗo ne teddini ɗum yo moni foof santu goɗɗo ne jogui mo murum so tawi tan en mbaɗi noon mbimi alhamdulillah rabbil alamin dewle ɗe beelat galleji ɗi beelat gurdam ɗe beela belnel gurdameji men dewle ɗe noon sen pewnide e dow gonga en mbaɗino nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam wi yen banni en mbaɗino Allah yamiri yen mbaɗe dewle ɗe ni guren gurdam moƴƴam debbo kormoɗa joom galle maɗa teddina joom galle maɗa an gorko jurmoɗa joom suudu maɗa teddina joom suudu maɗa joom galle ma yo ɓurane worɓe foof joom suudu ma yo ɓurane rewɓe foof caggal jinnaɓe ma kay joom galle maɗa yo ɓurane worɓe foof joom suudu ma annene yo ɓurane rewɓe foof gandanɗa hoore maɗa sa teddini joom galle maɗa teddiniɗa ko hoore maɗa sa yonni joom galle maɗa ko hoore ma jonnuɗa sa teddini joom suudu maɗa ko hoore ma teddiniɗa sa yonni joom suudu maɗa ko hoore ma jonnuɗa saabu debbo o jibine jinnaɓe makko jibinamo nehamo niidi moƴƴiri ñamminamo gurnamo ha gandanɗa hoore maɗa o weele yidde ha o yonta yidde ha o wawi yiɗede gorko ara resam gorko ara wiyene yiiɗi hokke resam resiramo duuɓi nogas walla duuɓi sappo e jeetati walla duuɓi nogas joyi sa départ ayi gorko resamo joni joni ayi e nder lewru walla lebbi ɗiɗi hankkadi natti wiyede ɓi kaari wiyete ko joom suudu kaari kala debbo yalti wiyete ko moni o ko joom suudu kaari o ko madame kaari joom suudu kaari ayi joftine e maɗa ko adi kay wiye ko ɓi kaari ko yummum walla bamune haale haalte ko an gorko an gorko ko an haalte ko joom suudu kaari koye ma joftinte ɗum noon ganda so tawi namdira koye peewal ko an nafata tawi namdira koye kono yooɗani ko an bonirte ɗum noon tinɗen kadi en kalnama dine men haali laaɓi wi rewɓe mon ko ñantorɗe mon ko cuddaji mon ñantorɗeɓe ñantorgal ma noon suddare ma noon ɓuuri moƴƴude ko guppade hande laaɓa urnade hande uura tawa sa suddima aɗa heeɓa hendu moƴƴu aɗa ɗano ha beltoɗa no suddiɓe yo teddine ñantenɓe beltinen pittali mabɓe communication wona hakkude men e mabɓe confiance wona hakkude men e mabɓe kaldigal wona hakkude men e mabɓe ɓattutino joom suudu maɗa yewtide makko weltin fittadu makko salo o yeewe salo o heyɗa salo o hola ko mbawɗa foof to dole ma tolni waɗan joom suudu maɗa ala perte kala ko neɗɗo waɗani joom suudu mum ala perte saabu kala ko mbaɗanɗa ɗum mbima ko hoore ma mbaɗanɗa an debbo nayi teddin joom galle ma hormo joom galle ma haaɗe less jimani joom galle war ko joom galle ma wi yooɗe joom galle maɗa ɓuuri bonde debbo pop ko debbo gandanɗa hoore maɗa daaro worɓe woɗɓe debbo goɗɗo daarowo worɓe ko mbaɗanta cuddiɓe mumen dole potani pulara haali dole potani moro ko morimi noon cukuli potani addata ko ƴaggede guenal endo so hoore an ƴeew joom galle ma hattani mum e doole mum ko waɗantama ko jondikinɗa hen mubba guite maɗa e ko woɗɓe mbaɗante ene waɗi rewɓe noon ene waɗi rewɓe ala pop gandanɗa hoore maɗa ko jiyata kene weela ɗumen ko worɓe mumen ɓe mbaɗanta ɗum ala jiyata tan ko woɗɓe ɓe mbaɗanta rewɓe mumen ko rewɓe woɗɓe mbaɗante ko kañumen ko ɗum jeeɓata joom galle muɗum ala kamɓe kay ko ala ko ɓe ƴeeɓe nan tan guito nan lemo tan kadi ko ɓuuri hen hewde ko rewɓe hono mabɓe guila e jinnaɓe ha ɗum ɗo mbiya debbo yo yoro yitere debbo yorat yitere debbo yo wani debbo yo watu ni hankkadi mbatta aɗa lemo aɗa yiya ko rewɓe woɗ mbaɗante aɗa wiya ma mbaɗanɗa walla hankkadi ko joom galle ma waɗantuma ko a natti yiide ɗum a natti teddin ɗum hankkadi ko heddiɓe mbaɗante ko joom galle ma ɗi gorko
so tawi ke gorko mbiɗen gorko kelifaɗo gorko responsable wallahi gorko ala ko foti hawnade joom suudu muɗum kala ko min mbiyami kala ko gorko waɗnani joom suudu mum ɓaade ke ko debbo joom suudu maɗa mo jiɗɗa mo ndesɗa wona aɗa forsa kala ka wannani ɗum mata wonde ka ala kala ka wannani ɗum mata wonde ka ala saabu ala ko poɗɗa hawnade ɗum ala ko poɗɗa hasidade ɗum ala ko poɗɗa haɗe ɗawde ɗum e kaake maɗa sukar sini wino hewno wiite wonde ko joom suudu ma tan waɗantama ɗeɗo gueɗe tati lelo hufma defa hufnuma jibina jibinanma hufanma ɗeɗo kay aɗa ko bandi ala neɗɗo mo ɓatti ha fota joom suudu mum walla ha fota joom galle mum ɗo ko jam foti wonde ɗo ko pamdal foti ɗo ko teddugal foti wonde ɗo tinnoɗe bandiraɓe rewɓe jondikino ɗe eko worɓe mon jogui jondiɗe ɗe ko worɓe mon mbaɗata on an gorko ne tinno an gorko ne tinno hoto ɗaw joom galle ma joom suudu ma haydara hoto hawano joom suudu ma haydara hoto hiido joom suudu maɗa e kaake maɗa wallahi ittude longere moƴƴere ñammina joom suudu ma de mbimi ko sadak ittude gandanɗama ration ha timma mbaɗa e galle maɗa joom suudu ma ne ñaama hen ɓiɗma mbimi ko sadak kadi ko sadak ɓurɗo wawde jaɓede par rapport gandanɗa hoore maɗa rokkude gandanɗa ɓe caggal galle ɗum noon tinɗen ñantu joom suudu maɗa weltinu joom suudu maɗa holtinu joom suudu ma saɗa jogui haala ɗum haala belka haala ɗum haala ndeyka newna ɗum rewɓe ne tinno ɗe jurmoɗe worɓe moɗon ballodire kadi e worɓe ɓe ko fati avenir sukaɓe meɗen ko fati avenir moɗon woni wonde debbo ko wallude joom galle muɗum no ƴellotiri wallude joom galle mum no yaltiri e situation wallude joom galle mum e saaha situation difficile worɓe ɓe saaha jahat ñallata ko furede ñallata ko fuftede liggueji to liggororo ñallata ko commandede wanni wattu ni saaha ni ko wayno armé enen gandi hay punition en henne pine on noon ɓuuri moƴƴude so arti e galle mum yo tinno yo jaɓɓe yo haaluji belɗi wallahi wol worɓe ɓe jeyata jooɗata koye galleji mumen so jettima ne keppa ko jaltata galleji ne dogana jalta jiiɗa nattude galleji mumen wallahi ko saaha ko konnguɗi mettuɗi ko saaha ko dukoji rewɓe ɓe ko konnguɗi mettuɗi ko jennore saaha ko addu saaha ko haaluji musɗi ko haaluji mettuɗi ko ɗum addanta ɗumen dogde galleji ɗi joom galle so arti e galle mum yo won galle yo won gandama liide refi so jomum gandanɗama aɗa ñoolama walla tampi so arti yataw artata ko foftade e galle muɗum yataw arata ko foftade e galle mum joom gallam tawi baɗande jippoto ko joni jippoto ko 2 heures walla jippoto ko 1 heure walla jippoto ko 5 heures kikiɗe mi fewna so galle ha feewa guila nder e boowal salon mi fitta galle ha laaɓa mi fewna salon mi fewna séjour ha feewa ha laaɓa par ce que so ari tawa galle one laaɓi ene wawi kadi arde e hoɓɓe ɓuuri bonde rewɓe foof ko ɗaccowo ha hoɓɓe jettoɓe ene fewna galle ala galle fewnete ko guila gandanɗa hoore maɗa yimɓe garani moso bettat ɗum waɗi wiyede joni tawa yo soccu hoto wiya ɗacca ha hoɓɓe gara aɗa fero kaken ga aɗa doga ga aɗa lawƴoya ga ɗum ɗo hen aɗa ittoya ga tekken aɗa rendina ga cuuɗi ala galle fewnete ha feewa so joom galle ma ari so kanko goto yo so arde e hoɓɓe yo o tawa galle laaɓi hunde pop e aduna gorko ɓuuri yidde so natti galle mum ko gueɗe ɗiɗi gueɗel gadnel ko tawde joom suudu mum e galle he tawde joom suudu mum e galle he kala ko gorko añi aduna ko arde galle namdo hoto yummo woni yummo ala naata suudu en fero kake donc wiyani debbo joom suudu muɗum namdo sukaɓe yummon en goni so baali jaari en ɗum ɗo en ɗum en pitti galle on ɗum nani pop koɗo yidde namdade hoto madame hoto yummo joom suudu mum woni hunde pop e aduna gorko ɓuuri anje ko garta e galle mbasa tawde joom suudu ma e galle he mbimi hayso ko bitig woni hayso ko bitig sara ɗo wonde sa atti ko adi kaɗanda ko bitig hakkille ma jiiɓoto wona kiram wona to banggue kiram ala neɗɗo saɗa dawa puɗɓade ɗacci joom suudu ma e galle ɓuuri moƴƴi ko sa arti tawama e galle he so tawi omo yalta o foti ko haalandema o foti ko waynadema namdal autorisation ma tawa aɗa andi min de komi jahowo hande komi calmini an sa arte galle aɗa nder tawata toon joom suudu ma neɗɗo mbimi kala to woni connexion moƴƴo yo won hakkude mum galle mum hakkude ma joom suudu ma hakkude ma joom galle ma
kala ƴewɗa heure montor maɗa walla ƴewɗa heure téléphone maɗa aɗa foti andude oɗo heure joom suudu am foti wonde ko galle aɗa foti andude heure oɗo waktu joom gallam foti wonde ko liggey oɗo heure foti wonde koye lawol oɗo heure foti yettade so yahan changement tawa communication ne woodi dewgal ko communication kala to communication ala ko korto korto addata karili kewɗi ne gara yimɓe ceera ko bolle puuɗe seeɗu men haydara wona bolle puuɗe ko manque de communication ko manque de communication noon to kaldigal ala communication ala ko ɗum saabi ŋuttuji kewɗi gona hakkude yimɓe sikki sakkaji kewɗi gona hakkude yimɓe ɓerde kaaɓa ɓerde keewa mette mbaɗe tan accumulé ha heewa pulaar no heewide ko hebbiti kewɗgal ne weeɓi mbaɗa jomum ni tan jomum explose yami serima walla mbaɗa ni tan jomum wima hokkam danam seeram tawa koko haaɓi ko probléme aji pawdiri e nder ɓernde ko probléme aji pawi nder hakkille muɗum ɗum noon saaboto ɗum ittata ɗum noon ko an gandanɗa hoore maɗa onon resodiriɓe mbaddon communication hakkude moon communication guila e fijirde jaleɗe guila e gajetaji ha e pop guila e yano saabu en gandi nder yano he message uji gelta hen e nder gajeteji he message uji gelta hen so tawi holko cikkirɗa joom suudu maɗa walla holko cikkirɗa joom galle maɗa mbaɗa feere korki jewtida e muɗum namdoɗa ɗum e dow newuya keɓa hen ko laaɓi holko nanɗa e muɗum walla ɗum ƴeew so tawi ko gonga walla wona gonga enen noon kala ko mbiyeɗa joom suudu ma waɗi e bonande walla mbiyeɗa joom galle ma waɗi e bonande mbaɗa e hakkille ma mi miijiɗa ko gonga wallahi wol biyoma wol biyoma wurtu dongal ma taw yiɗi andude ko dondiɗa wol biyoma an de joom galle ma waɗi ni walla joom suudu ma waɗi ni tawa ala ko yiɗi so wona ya seeɗa joom suudu maɗa jomum wol worɓe ndewa joom suudu maɗa feere fof yiɗi fijjude e mum yiɗi waddude mum cangarta salo heddone critique joom suudu maɗa ko ni walla jum ne mbeɗa anci joom suudu ma walla mbeɗa seeɗa joom suudu maɗa wol rewɓe mbima joom galle ma waɗi ni en tawa gandanɗa homaɗa jomum ala ko yiɗi so wona mbeɗa seeɗa joom galle maɗa to banggue rewɓe eɗen gandi kiram ne heewi hakkude mabɓe wallahi hay jiido wimo e baba saaha aɗa yiiye rewɓe jiido wimo e baba tawa kiram nana hakkude mabɓe jiido wimo e baba jeeya saaha tawa kiram nana hakkude mabɓe tawa ko rewɓe tawa ɓeeɗo rewɓe kamɓe jiido wimo e baba mbimi jiiya ɓe ndesa tawa kiram nana hakkude mabɓe hayso wona foof walla mabɓe kiram nana hakkude me haalani noon haala sehilaɓe mi haalani haala sehilaɓe jiya sehil maɗa aɗa wiya ok sehil maɗa aɗa haala ɗum caɗele maɗa gurdam dewgal ko hakkude yimɓe ɗiɗo wona caɗele ma foof kalanta sehilaɓe maɗa wona intimité ma foof kalanta sehilaɓe ma an bandiraɗo debbo wona ko joom galle ma wima foof kalna sehilaɓe maɗa wona défaut jiiɗa walla ella jiiɗa joom galle ma foof kalna sehilaɓe maɗa holmo cikkata ko sehil wona sehil walla hande temedere debbo nana fiya ha nanggue ɓoggi ko sehilaɓe mumen piiɗumen won rewɓe hande nana gandanɗa mom goyanɗa sehil ma mo dañanɗa probléme hakkude ma joom galle ma jaaha e bala mum aɗa waya e becce mum ene mooma hoore ma wima mas wima muñ e fejanma peeje pina janggo e jaam kañum nana joom galle ma restimo walla tawi ko heeɓe kelifaɓe nana joom galle ma yaltida e muɗum ɗum noon tinɗe ete en jii joama filme ji haalama waɗama théâtre uji waɗama jewte waɗama foof ko pour ha yimɓeɓe ganduɗa perdata hakkillaji mumen caɗele maɗa e dewgal maɗa wona neɗɗo foof kalanta an debbo noon an gorko surtout an debbo neɗɗo rokkira hakkille mum ko ha liggoro hakkille mum holto yimɓe keɓata gona sukaɓe ko hellifaɓe so tawi wol caɗele goni hakkude men yo joddo jewtide ko jahataɗe haaldoya sehilaɓe maɗa joom gallam wini joom gallam waɗi ni joom gallam kako ni joom gallam ko ni gaybina joom galle ma ɗum ne janggo e jaam an e joom galle maɗa caɗele gonɗoɗe hakkude réglon hakkude moɗon ayi sehilaɓe maɗa e jinnaɓe maɗa ɓe kalanɗaɓe kala mabɓe jiiɗo joom galle maɗa en darta ɗum gandanɗa maɗa yitere ko kalanɗa ɗumen ko an debbo an gorko c'est la même chose joom suudu am wini joom suudu am waɗi ni joom suudu am ko ni gaybina joom suudu maɗa janggo e jaam jirtodiron hakkude moɗon heddo gandanɗa maɗa ɓe kalanɗaɓe kala ne jiiɗi joom suudu ma ne darta ɗum nden yitere a ibini ɗum hendu holko nannayi holko hendu wawi nannude e gaska wawa yaltinde
annen holko nandata hakkillaji holko nandata e noppi yimɓe a wawa yaltin ɗum a wawa ittude ɗum ɗum noon tinden wona caɗele pop gandanɗa hoore maɗa keɓɗa e couple maɗa jaahaɗa haalana sehilaɓe maɗa walla aɗa haalana koreji maɗa walla haalana jinnaɓe maɗa walla haalana liggotoɗa ɗum noon tinɗen wawde nangude sirruji men tinɗen wawde nangude sirruji men hakkude joom suudu maɗa hakkude debbo e joom galle mum hakkude gorko e joom suudu mum ko jaam foti wonde ɗon yimɓe noon so gondi saaha fof mbaddat neɗɗo wadda e yimmum neɗɗo wadda e bamum neɗɗo wadda e miñum neɗɗo wadda e mawnum hunuko ko ñiiƴe e ɗemgal koddi kono saaha fof gandanɗa hoore maɗa ɗemgal ne soppiro ñiiƴe ne coppiri ɗemgal gañoɗo non tinɗen so tawi yimɓe mbaddi yo jewtit yo jurnito neɗɗo hokkira hakkille mum ko ha gandanɗa homaɗa liggoro hakkille muɗum ha humtira haaju muɗum humtude haaju noon ɓurta yidde fewnude e yidde moƴƴide dewgal muɗum caɗele gaari hakkude ma e joom suudu maɗa walla hakkude ma e joom galle maɗa ko ardi fof ƴeew d' abord yurde d' abord beele wona an woni responsable beele wona an woni responsable a yi joom galle ma waylima walla a yi joom suudu ma waylima tinno ƴeew d' abord ko adi kada attaque ƴeew d' abord beele wona an woni responsable beele wona an saabi ha joom suudu ma wayli walla an gorko an debbo beele wona waɗi saabi ha joom galle ma wayli beele ala ko ngakkinɗa beele ala ka moƴƴinani beele ala ka fewnani wat condamné hoore ma d' abord hasbu hoore ma ƴeewa so tawi a hisbi hoore ma a ƴeewi banggue ba ala fof ko jiiɗa an to banggue ma moƴƴere ko mbaɗanɗa ko ustoɗa a yiyani so tawi ko gorko nodda joom suudu ma namda ɗum an kam qu'est ce qui ne va pas holko gonduɗa holko woni tawa ɗon teeyi wona aɗa duki wona aɗa tikki wona haydara an debbo ne ko même chose nodda joom galle ma namdoɗa ɗum mbi min kam ala bardi ala ko mbanmami mérite ala ko nanɗa kam saabu neɗɗo waɗa hunde taw tinani aɗa haala hunde cikka ko moƴƴere taw ko kalɗa ko ene blessi mo gonduɗa o joom galle ma walla joom suudu maɗa aɗa waɗa hunde a tinani taw ko mbaɗɗa ko ne metti joom suudu ma walla metti so tawi noon a anda a tinani sa namdiren hakkille mbaɗa ala ko mbanmami walla ala ko mbimami tawmi tinani tawi joom hakkille ko jaam yiiɗi holko mbaɗɗamo kay min de mi nani a waɗi ɗum a wini walla a waɗi walla hanki de a haali ɗum walla ko mbiɗa gollo konngol de vraiment welanimi vraiment yafumi yerlomi yafumi baboyam wona noon debbo wona gorko no mbaɗirta kaldata joom suudu ma rafrata ɗum andi waɗi tor mbiya wima ya yafuni an gorko ne hoto wi par ce que ko an woni gorko an woni joom galle a wiyata jomum yo yaafu ala ko mawni kinare so tawi tan ko an woni tor ko an tooñi wi yafumi yerlomi yafumi ko min toñma so Allah jaaɓi ɗum wattata tawi kako jaam jiɗɗa aɗa yiiɗi fewjude dewgal maɗa wiya yaafi yerlomi yafumi mi tinani walla mi teyani walla ko Allah ko de mi waɗi kono mi miijonoki yafumi gasi haala ma yi duttu noon to gonno ɗon ɓuuri bonde foof mbimi ko wadde accumulé probléme aji e ɓerɗe jeeya joom suudu ma ne wayli mbiya ɓaade o waylima mami andimo min o ɓuranimi haydara yo waylo min yomi waylo hankkadi monen fof ɗum o goɗɗon kaldigal usto hakkude mon ya ngara usto hakkude mon fijida jaal usto hakkude mon mamodiral usto hakkude mon lelde usto hakkude mon lelde wona sara e dewgal kala ne jiiɗa dewgal gorko e debbo resodiriɓe ene celli lelde ngakki hakkude mabɓe lelde wayri hakkude mabɓe yam probléme ɓaade kadi calal nan ɗon mbimi ɓe mbayri leldade ɓe mbayri jokkodirde banggue terde ko yam probléme lelde ko communication kala couple ɓuuri wawde leldade ɓuuri wawde soccodirde terde ko ɓen pamodiral sa ƴeewi ko ɓen communication ɓuuri wonde hakkude mumen lelde ko communication kadi ɓurɗo mawnude e communication ngaji ɓurɗo mawnude e communication ngaji ɗum noon mbiɗen kala couple mo jiiɗa e kala saaha lelde fréquent nana hakkude mabɓe sa ƴeewi ma taw ko beelamma ko fijirde jaɗele ko pamodiral ko gilli woni hakkude mabɓe tawata ko gilli woni hakkude mabɓe saabu ƴewata tan ko an debbo quelque soit kala ne mbaɗɗa joom galle mettin ɓerde maɗa walla musma seeɗa so wona ɓuuri fortidema walla dokkira ɗum walla dokka ɗum par ce que aɗa andi ka debbo dessaɗo a wawa salnade ɗum kono kam hay sa rokki ɗum ene kañum hoore mum ne anda wona ni dokkirannoɗa ɗum
an gorko kala ne mettuɗa joom suudu ma mettuma waɗama mette mettoɗa e mum walla cekanɗa walla kamanɗa ɗum ala haaju sa lelima a ala haaju helal sara mum saka yettade ɗum donc yettodirde nde ko communication kadi ko communication ɓurɗo mawnude ko communication ɓurɗo mawnude hay caɗele mbimi so tawi tikkere walla tawi luural ne woni hakkude ma joom suudu maɗa so tawi gandanɗa ho maɗa o ala ko heddi so wona on mbaɗi ko mbaɗan ɗon pop on keeɓi nder suudu mon on uddi suudu on jooɗima on jewtidi on jerlodiri on jafodiri ɓaade kayne tengti on jerlodiri on jafoni ko gonga e mon ɓerɗe mon on jerlodiri on jafodiri mone mo fof lawƴi ɓerɗe mum ha laaɓi tawata ko moni fof tuyano goɗɗon ma wood hen ɓurɗo tuyede kono tawata ko moni fof ɓurno goɗɗo hen ganda toon tigui kay ko relation gasi ha ɗum gasi ha laaɓi ko tikkere nde gasi ha laaɓi embargo gasi ha laaɓi ko jettodiron on gaylodirat kay moni fof kay yiɗat yettade goɗɗon so jettodiri hankkadi moni fof ɓerde mum feefa ɓerde mum welto firti ko hankkadi gandanɗa hoore maɗa ɓerde nde feefi ko wonno hakkude ko gasi ha laaɓi ɗum noon ko yidde wiide on communication yettodiral walla coccodirde terɗe to banggue couple ressodirɓe ko communication koye communication ngaji ɓurde mawnude ɗum noon tinɗen hoto bersinɗen to banggue gandanɗa hoore maɗa lelde nde saabu eɗum jeeya walla ko kañum ɓuuri wonde ganduɗa kala kene welna dewgal ko kañum ɓuuri wawde wellude dewgal kala kene welna dewgal ko ɗum ɓuuri wawde wellude dewgal kala ken deeñe dewgal ko ɗum ɓuuri wawde wellude dewgal soccodirde nde yewtidde fijjude jaldude wadde ko wiyete préliminaire jomumen jettodira beltodira pittale men tawa kadi ko dow diine ko dow sariya ko dow gandanɗa o dow gonga e dow beelemma ɓiɗɗo toɓɓe e dow beelemma wallahi ɓiɗɗo toɓɓade dow beelemma ɓuuri ɓiɗɗo toɓɓade dow tikkere ɓuuri debbo toppade gandanɗa ho maɗa e dow pelɓodiral e dow gandanɗa hoore maɗa force ɗum noon tinɗen to banggue wellude dewle ɗe to banggue moƴƴinde dewle ɗe tinɗen to banggue communication debbo tinno yo joom galle ma mbimi ɓuurani worɓe foof jaɓɓo joom galle ma no jaɓɓortoɗa roi ni no jaɓɓortoɗa président jaɓɓorno joom galle ma an gorko ne teddini joom suudu maɗa kormoɗa joom suudu ma yo joom suudu ma ɓuurani rewɓe foof salo joom suudu ma ɓuure salo joom suudu ma ɓuure salo joom suudu ma jaas salo joom suudu ma heyda salo joom suudu ma hola doole ma ɗe tolliɗo waɗat ɗum doole ma tolni sood ɗum paɗe weeɓa sodan ɗum paɗe weeɓa kala jiiɗa paɗe mum weeɓa taƴi aɗa wawi sodde paɗe sood kese jomum anda saɗa wawno sodde kokkere sodat mbawɗa sodde ko comci gandanɗa hoore maɗa weeɓa walla léger soda ɗum salo hola jomum anda saɗa wawno sodde jasiniére walla gandanɗa ko ɓuuri wonde dow cubbu a sodnat ɗum foof noon mbimi ko beelemma e fijirde e jaleɗe moni foof yo santu no yiiɗa moni foof yo santu no respecta so tawi tan neɗɗo gorko santi gandanɗa ko maɗa mbaɗa yiiɗa mbaɗa ko so tawi ko gorko mbimi ala ko hawanto juddiɗo an debbo ne so tawi tan joom galle ma gandanɗa hoore maɗa an gorko ne so tawi tan a santi joom suudu ma ne yinma ene teddinima ala kawantoɗamo ɗum noon tinɗen guuren dow gilli guuren dow gonga guuren dow peewal ɓesgu arani hen ɓesgu men e dow gilli e dow peewal ne hemɓe neydi moƴƴiri jangguideɗen jangde moƴƴere dokkemɓe éducation moƴƴo ɗum woni ko nafata hen ɗum woni ko nafata ɓesguji men nafa hen aduna nafa hen lakara tinnoɗen to banggue yidde e to banggue gilli tinnoɗen to banggue gandanɗa maɗa bonnude dewle joom suudu ma wini joom suudu ma yeehi ga joom galle ma waɗi ni joom galle ma yeehi ga mi yii ga joom suudu ma mi yii ga joom galle ma ko naafi ga gal ko taƴƴenɗe ma gal onon jinnaɓe onon bandiraɓe rewɓe surtout joguiɓe sukaɓe wonɓe caggal leydi ne ɗanni joom suudu ma de ñallinta joom suudu ma wallinta joom suudu ma kay hanki gayiɓe kiiri an kay joom suudu ma wini joom suudu ma waɗi ni gande koye wona debbo o tan gonɗon habde hay ɓinguel moɗon saabu o ronka liggade o jogoto stress o jogo caɗele hakkille makko jiiɓo surtout so tawi ko debbo mo reesi o debbo mbiyeton ko debbo mo yiiɗi o natta liggade o natta concentrade so ndenaki joni o natta dawdi walla gandanɗa hoore maɗa watta simmade walla watta yarde pour gandanɗa ɓe jiɗi caɗele saabu caɗele kewɗe ko jarama kewɗe walla ɗum ɗo hewde addata ɗum caɗele jomum wonta vayu wonta vagabond ronka liggade donc concentrade tawa ko gandanɗa mon onon caabi ɗum gonɗol caggal leydi yiiɗi nande ko nouvelle aji moƴƴi son mbawa rokkude nouvelle aji moƴƴi daƴƴe joom suudu ma wini joom suudu ma waɗi ni tawa ko ɓuuri hen hewde wona gonga
kon takkuɓe ɗum kon tuumi ɗum walla kon yidɓe yo seere walla kon yidɓe yo joom galle yo nawlire debbo rese e galle gonɗa joom galle mum woni ladde ene muñi duuɓi 15 ene fawe ko wawa ene muñi heddo yimɓe ne mbaɗa e mum leɗɗe ƴeekiraɓe ne tooña ƴesiraɓe ne malla musidɓe tedduɓe ndentɗen haqqe an esiraɗo ka yiiɗa gandanɗama adi ka ɓesɗo ka debbo yummiraɗo ka ɓesɗo kala ka yiiɗa sukaɓe ma rewɓe resaɓe ɓe mbaɗe hoto waɗa ɓi gandanɗa ko ɓi janano desaɗo e galle ne gadda ɓiye ne resi ɗum nanguir ɗum ko ɓinguel ma ka yiiɗa ɓiye waɗe ko hoto waɗa ɗum ɓi oɗon an bandiraɗo debbo ka yiiɗa waɗede suudu ma hoto wi aɗa waɗa ɗum gandanɗa joom suudu miñe walla joom suudu mawne kala ka yiiɗa waɗede hoto waɗa ɗum debbo hono ma an suudu ma a yiiɗa ese tampinma a yiiɗa ƴeeke tampinma a yiiɗa wiyede ma nawlirɗa a yiiɗa wiyede ma ceereɗa pourquoi ɗum wiya ma bandigar ko nawlir walla ma bandigar seere joom suudu mum taw ne yiiɗi caloɗen ingérence hay goto ala ingérence ganda wadde ingérence e dewgal jannal a yii ganduɗa ƴeeke ne wayno moƴƴi bisimilla a yii wayno fewani tinno noddi ɗum mbajoɗa ɗum an debbo ne desaɗo e galle nanguir gandanɗa hoore maɗa ese ko jinnaɗo maɗa nanguir ƴeekiraɓe ma ɓe ko bediraɓe rewɓe joom galle maɗa sa yiiɗi ndiyam ñebbe a yiiɗat ndiyam ñebbe sa yiiɗi ndiyam ñebbe a yiiɗat ñebbe a wiyata tan jitta ko joom galle maɗa a yiiɗa miñumen a yiiɗa mawnumen a yiiɗa jinnaɓe mum ala Allah yiiɗi nan banggueji pop ɗum noon tinɗen wawde moƴƴinde ko noon Allah waɗiren société men no wayi gurden ko gurdam société men ɓuuri moƴƴude ko yo yimɓe tino yo laɓɓin ɓerde mumen jiɗodira nanggodira tammodira gon neɗɗo goto Allah walla en ballen koye men buuɗal yurmede so feri feeñi feeña windere feeña ɓataki bindaɗo ɓataki buuɗal yurmede ñande alarba nayya lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom ko fate gurdam galleji e sowtol musidɗo moon seydi moon Haali Abou Ba yo jaam Allah ñalla en